weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to gurel cooga to hijaja to tampi daro to atena to burguduna to lewe to buubo awdi to ñaabina ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba soto beylel gawdi wurnayi ha to galle imam ceerno sy to jawaldi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno kodda diop to maña ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie mohamed cheikh el awsani hoorejo gendi mauritanie waɗi jillu mum guila aljumaɓe no toon to riyada tawtoriyede somme taw ko somme kay arabo islamique ƴewde kay peeje e oɗo saaha joni hol peeje poɗɗe ƴettede gam kay falade gueɗe kamtorinde leydi israël woni wadde toon to gaza ha toon to leydi liban kala to leydi sénégal goski mohamed moustapha ba gonnoɗo ancien ministre des budget et des finances goski yettima aseta hanki o to bowallade diwaji aibd ngala dakar ko alata hande o woni wirwiri makko tona to wiyete ñoro dirip to leydi mali abdoulaye diop kañum woni ministre des affaires étrangères woni jaagogal kalfinangal ko fati e gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗeɗen o holliri tigui ko fati kay gastugol ha laaɓa catala bitegal ministre mandira leydi mali tijjinogel kay e fin décembre 2024 yettata ko toon saabu ko ñande sappo e joyi lewru gonɗen ɗo ɗum gasata laaɓa e nder leydi he to leydi côte d'ivoire landa lunda witeka fpa taw ko landa dawrugol ɓe jooɗima congrès mabɓe e nder congrès he noon ɓe cuuɓima pascal afrique gasa gardinoɗo landa ka nde jokkata gardigo mum e landa ka nde wawata kadi gembanade ɓe sungoji tijjaɗi taw ko sungoji hooreji leydi tijjaɗi lewru octobre 2025 to leydi burkina faso laamu ngu holliri tigui wonde ɓe mbaɗi déjoué kuudeta ka yinnoɓe derguidde laamu capitaine ibrahima traoré kedde afrique ma en ketto musidɗo men alassana oumara mbocc habruji men jolam jaɓeri ma jaaha to dowlaci tentude amérique to leydi russie to leydi mexique to liban ha to leydi yémen bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno djiby sy wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadinoɓe alwala danwal kala ceerno djiby sy ne safa rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol allah ne luɓirimo gandal wawde yaltinde mborosaji kewɗi e rafiji kewɗi comiɗo e nder ɓandu neɗɗo tawa reduma sekaka ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati fannu gada noon ne safra fodde sappo e tati rafi fannu ɗiɗaɓo ko fodde sappo e jeenayi rafi fannu tataɓe o waddete koye gawri suuna walla gawri samme sa waɗi no wirumani fodde temde rafi ne yalta e ma ha laaɓa ceerno djiby sy ko jawranɗe ɓen ustanaɓe gora ko yawɓe yitade koye men jippiɓe leece wonduɓe prostate e fiɗaɓe kala ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda a ƴettat ɗum joni joni gorago ma arta ha no hannirta ni ceerno djiby sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ɓernde ma ha cikka ko toon hoɗi ha mbiya yoni ceerno djiby sy listihar tawateɓe leydi mauritanie ko ujunere ugoya walla kartal crédit ujunere so tawi noon ko tawateɓe leydi sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihar ko 2000 francs e on fannu ceerno djiby sy ne jogui numéro weevo ko numéro orange money so tawi a lumbiyan halis maɗa ma yetto ha no hannirta ni mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno djiby sy kala jiɗɗo jokkodirde e makko to banggue téléphone e to banggue whatsapp kala ko numéro makko leydi mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno djiby sy base makko to nakshot ne golla ha no hannirta ni tawe ɗon miñi kono wiya alassane sy to leggal nette que mbatta ko 32 62 04 99 ceerno djiby sy base mum tokka haydi ne golla kadi ha no hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko almudo makko no wiye youssouf diallo ceerno youssouf diallo mbatta ko 46 45 73 65 ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno djiby sy ne andina dendagal kilneɓe mum e oɗo saaha joni o tawate koto hammadi hunare to galle biteɗo samba madani talla kañum woni chef de quartier legal bitegal jingue sarawindo witendo ya allah
ceerno Djiby Sy ko labdo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy dendagal haaju joguiɗa e dendagal rafi gonduɗa kala so tawi ko Mauritanie o ɓurata ujunnaji jeegom o guya so tawi ko CFA o ɓurrita ujunnaji 2 CFA ceerno Djiby Sy ko labdo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune mbadden dando faade makko ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri jande weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Amati Jane Diallo Allah lubrimo gandal safro rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amati Jane Diallo no yawrani ɓeɗe wonduɓe prostate worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e yawɓe yitaɓe koye mumen kala ɓen noon e on rafi ceerno Amati Jane Diallo no jogui safruji e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe urateɗe fannu keddiɗo o ko leɗɗe jarteɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓeɗe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje balɗi ƴakkoji weddaɓe korte wonduɓe dabaruji eɓe arsigaji men kippi kala ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ƴeewoɓe kayitaji ƴeewoɓe embauche ceerno Amati Jane Diallo ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe toon to leydi France numéro makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amati Jane Diallo base mum to Dakar ne golla hano hannde tani ene tawe ɗon miñi kono wiye Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amati Jane Diallo base mum to Nouakchott légal 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene tawe ɗon mi ɓiyi ko on noon numéro mum mbatta ko 41 05 13 85 sa heɓani mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amati Jane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo aafi base makko toon to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala ene tawe ɗon miñi ko walla sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana balle tati tawat ka setti hen ha laaɓi a wi alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden dando faade makko ari ko kawis mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo toƴƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati e gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77
388 21 88 so tawi noon gonɗa koto ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara tan woni e moɗoma. Kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo hoyre-biir sappo lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon eɗen kabra dendagal musidɓe dendagal bandiraɓe ha tengti noon e fuutankoɓe diaspora tawateɓe toon to Paris to Belgique e dendagal leyɗele Europe kala eɗen tintinaɓe kayya hono musidɗo men sehil men hono Makama Mbaye Koutira ɓurɗo Amadou Mbaye ɓurɗo lollide Makam Mbaye Koutira tawi kadi ko ñootowo bawɗo joɗɗo junggo no fewi kadi bawɗo ganduɗo basin nde tawi oɗo saaha joni toon to Paris lamorgo leydi France omo tawi toon noon kanko Makam Mbaye Koutira tawi addunomo toon noon ko ɗoftude Baba Mal no heewi wadde kala saaha kay so ñantude dendagal mo tini kay taw ko dillano daraniɗo leñol ngol guila to banggue seremɓe to banggue nalankoɓe to banggue jaydiyankoɓe to banggue guendiyankoɓe kala mo tini kay ko haw teptini ɗum ko daraniɗo kay gam ɗoftude leñol ngol e darnade leñol ngol omo heewi dusde ɗum e ɗoftude ɗum e fannu mo yaari o so ñantude ɗum kay hano hannit ni aseta hanki jamma noon o ñanti toon Baba Mal yeeso kay fuutankoɓe kala o holliri hen Baba holliri hen weltare mum mawde no fewi kanko Makam Mbaye Koutira noon mbiɗen ñalawma hannde o omo tawe toon to Paris omo ɗamini noon wadde jillu makko ñalawma alata hannde omo ɗamini yaade ha toon to wiyete Lyon to ummima Lyon mawo yaa ha to wiyete Dijon to leydi France mawo yaa kadi ha to Bruxelles ɗum noon kala kay jiɗɗo jokkodirde e Makam Mbaye Koutira jiɗɗo yiidemo kay e jiɗɗo wadde commande muɗum kay ene wawi jokkodirde e makko e numéro makko WhatsApp tawi kañum woni numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00222 woni indicatif leydi Mauritanie caggal ɗum mbaɗa 46 85 23 44 ko ɗum woni numéro Makam Mbaye Koutira Makam Mbaye Koutira noon caggal jillu makko so waɗi jillu ngu ko ñande 15 walla 16 lewru novembre gonɗen ndu o ɗamini artude ɗon to Paris ko adi kay komo arta to Nouakchott lamorgo gendi makko ɗen mbiya noon dendagal kay diaspora naɓe kay yiɗɓe wadde commande mumen kala nde jokkodirte e makko Makam Mbaye Koutira noon e nder Nouakchott atelier makko ne tawe to jeere 5e sara nokku biteɗo law avi Diayre Gambi tawi kadi ko atelier mawɗo no fewi kala stock makko nan ɗon kala kay kala façon basin mo jiɗɗa e façon ñotola kala ko jiɗɗa kay tawi ko après apporté ne garɗa pop a heɓat no jiɗɗa ni hano hannirta ni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen direction générale de la sécurité nationale woni DGSN ɓe ƴetti tigui peeje affectude kay woni neldude kay affectude policier ji kewɗi no fewi tawi ko policier ji circulation darinoɓe laabi kay kala saaha ene arita autoji tawi kadi ko rende circulation hano hannirta ni ɓen noon tawi kadi koɓe nunɗani policier ji ɓe nunɗani ɓe pewnani golle mumen nanguiraɓe ɗen gueɗe kamtoriɗe no fewi hollirama tigui wonde hewɓe mabɓe mbaɗama affecté e nder guure taw ko guure lobbiniɗe région ngaji lobbiniɗe woni zone rekkiɗe tawi koye mbadi kay yidde waddeɓe kay koye mbadi disciplinaire woni tigui yidde nedeɓe mbeɗe gueɗe mbuñari e gueɗe kamtorinde ne natta ha laaɓa e nder koruji tawteɗe nder leydi Mauritanie joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande aljuma ɓennuɗo Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie kañum kadi woni hoorejo fedde union
union africaine o ƴetti lana makko ndiwaka hoto yaɓani ko riyada noon tawi toon to leydi arabie saoudite nayumo to noon ko tawtoriyede sommet moɓe mbiyata arabo islamique woni leyɗele arabeɓe taw ko leyɗele julɓe jooɗoto gon sommet noon ko nguna batu noon ko haalde kay e yuɗitade gueɗe kamtuɗe nde fewi ɗe leydi israël woni oɗo saaha kala wadde toon to palestine ha to leydi liban kala kanko mohamed cheikh al ghazwani hoorejo gendi mauritanie o yahanit goto omo yaadi toon e sete timmude no fewi e nder hen tawe hen cuddiɗo makko woni mariam mintouda wondude nani wula chorora kañum woni ministre cabinet du président ministre chargé du cabinet du président de la république wondude mohamed salima wula merzouk ko jaago gala kalfinangal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele wondude el husseini sidi abdoullah dey on woni représentant permanent de la Mauritanie auprès de Ligue des États arabes wondude Mohamed Ould Aboud on ko chargé des affaires to ambassade Mauritanie gonɗo toon to Riyad wondude Ahmed Ould Bah di ɓurɗo lollidde Meyda wondude Tala Ousmane wondude Mahfoud Ould Brahim ɓen tato kala ko conseiller à la présidence de la République wondude Alhassane Ould Ahmed on ko directeur général du protocole d'état ko ɗo sete woni ɓe o yaadi toon to Riyad ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Amadou Tijane Thiam kañum woni ministre des mines et de l'industrie mo leydi Mauritanie kanko e délégation makko timmuɗo ɓe mbaɗino jillu mabɓe toon to Zoyrata tawi ko jillu gollal wiccitoyde société cinéma to société cinéma et installation ngaji muɗum ñande aljuma ɓennuɗo noon ɓe puɗɗino visite aji ɗi ko e nder wuuro Zoyrata ngo tawi kadi omo yaadi e gouverneur mo Trisé Mour wondude directeur général société o ko ardi kala ɓe jiiɗi ɓe ardi kala ko ardi kala o yiɗi tigui ko humpitade ko fate condition ngaji gollotoɓe toon ɓe noɓe golloto e condition ngaji mabɓe noɓe goni toon ɓe inspectude kadi e yoga installation ngaji société cinéma o hettima toon noon ko fate explication ngaji golle ɗe tigui e machine aji ɗi kala hono foti yarude hano hannirta ni caggal ɗum ɗum noon ɓe jaɓani koto nokku biyeteɗo zone miniére woni nokku tigguide minerai o ƴettete e to nokku to wiyete Guelba Elguena e station maintenance wondude surveillance et des contrôles des machines foof ɓe jillima tun ɓe jettima kadi to central électrique mo Guelba e to installation mo biyata T14 ha to central solaire o kala ɓe mbawi yillade ɗum ɓe hollirama kadi ɓe jettima kadi to chantier thermique to chantier taw ko thermique et to institut supérieur des métiers de mine kanko Amadou Tijane Thiam noon o holliri tigui wonde ministère mo arti o ma ɓeydu kay ballal mum e succe mum no fewi faade oɗon société cinéma beele kay société o ne wawa yetta hebde fandare mum so ɓeydude kay production mum annuel hano hannirta ni tawi kadi ko yidde ɗoftude miijo hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazwani kanko Amadou Tijane Thiam e c'était makko noon ɓe jettima kadi projet ji kewɗi taw ko projet ji sinim ko wayno to FDRICA ha to projet mo ɓe mbiyata AOUJET e projet mo ɓe mbiyata Attumoya kala ɓe mbawi o wawi yettade ɗiɗon projet ji ha joni habaruji men ɗemngal pulaar sen mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena goski biyetenoɗo Mouhamadou Moustapha Ba gonnoɗo ministre des budget et des finances mo leydi Sénégal artirama tigui taw ko jaltuɗo aduna guila nayya lewru novembre toon to Paris goski ki noon yettima aseta hanki jeenayyi lewru novembre to bowallade diwoje ngal AIBD ngal Dakar sanga 21h20 woni 9h20 jamma nden goski jippima to noon jippima e avion ko ɗon noon ɗon tigui ki nawa to zone fret to aéroport ɗo ko adi kay Corbillard ine aran ɗon tawi kadi ko Corbillard mo militaire tawi ko Corbillard douane ɓe nawi goski noon toon to hôpital militaire mo Wakam caggal ɗum noon to hôpital militaire mo Wakam noon ko toon tigui ko Corbillard taw ko Corbillard sapeur pompier en aran toon goski ki sanga 23h45 ɓe nawi ɗum tawi kadi ɓe nawi ɗum toon to hôpital to morgo hôpital principal mo Dakar goski yetti toon ko sanga 0h05 autopsie noon yubbinama hen koreji kanko ministre jaltuɗo aduna e laamu ngu noon mbaddino pooɗe nduresno seeɗa ko fati kay e autopsie waɗede e goski ko alata hande o noon tijja tigui ma wirwirde wat toon
tawna to ñogotiri pam hay torɗo ñiɓa kayit docteur noon tawi ko toon to badnoɗo to France docteur eɓe France de kayida mumen noon holliri tigui wonde mayde nde ko mayde naturel ko ɗum tigui itti fittanu makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ɓoyata leydi Sénégal yaaha sumgoji mum taw ko sumgoji anticipé ko fati suɓade sarɗiji leydi ndi ko ñande 17 lewru novembre gonɗi ɗum wonata tigui ñalawma sumgoji fedde noon rendude fedde taw ko fedde rendinde ɓeena policier ji taw ko yaaɓe retraite woni des anciens policiers yaaɓe retraite kañumen kala noon ɓe kawri tigui wonde kaya e ɗiɗo sumgoji anticipé kamɓe kala ɓe beddanto kartal ko landa wiyete ka Pastef woni landa laamuka ɓe kawri noon kamɓe kala kaye kamɓe ko ancien béret rouge et ancien béret noir kala ɓe kawri noon ko kartal ko gotal wonde ko landa Pastef woni tigui moɓe votanta jogui noon ɓe jogui noon ɓe kolliri tigui jogui yakare kay e hoolare mawde no fewi faade laamu taw ko laamu oɗon nguɗo laamu kay gaddugol Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi e Ousmane Sonko hoore jagoɗɗe kay eɓe mbaɗi mumen hoorale e yakare mawde no fewi ma hujjaji mabɓe kewɗi jolinoɗi ma mbaw yoltede ko aset hanki o noon 9 lewru novembre ɓe mbanno tigui jonde mabɓe toon to Thiès ko noon ko toon noon ɓe kawri kamɓe kala eɓe votana landa Pastef kam eɓe jakori kadi wonde député ji ɗamniɗe suɓede ɗi kay ma mbaw haalde hujjaji mabɓe yoltude hujjaji mabɓe toon to suudu sardiyeji to e kay e mbadi te mbadi ko wiyete réforme pension militaire commissaire Cheikhna Keita ko kañuma woni tigui hoorejo fedde policier ji yaaɓe retraite ko on tigui holliri toon tigui ko on tigui ƴetti konngol holliri kay wonde oɗo saaha joni kamɓe kala yakare mabɓe pawi koye kaɗo landa wiyete ka Pastef wadde ko kanko landa ka woni moɓe votanta kamɓe kala ha joni koye on fannu keddoɗen ko alata hande tijja tigui Ousmane Sonko gaddiɗo tedde liste Pastef e nder département mo Mbacké hono biteɗo Serigne Cheikh Thioro Mbacké e yaadi mum kala gam ka yidde e vidde ko wiyete pelɓodiral pankaruji e banderol uji kamɓe kala noon ɓe kawri kay e nder gonɗon Kumpital woni meeting maɓe ɗamini wadde hande o toon e nder Mbacké ɓe koliri e nder meeting o hay goto kay hoto addu pancarte hay goto kadi hoto addu ko wiyete banderol kala garawo kay so tawi ne yiiɗi addude ala ko foti addude so wona kay drapeau woni araray leydi ndi o holliri kamɓe kala noon dande ko wotere kamɓe kala miijo ko woto kamɓe kala koɓe famille goto woni famille Pastef ɗum noon addude toon banderol uji ne holliri tigui wonde ko ɓe wonani walla ko ɓeego gondi ɓaade kay ko Pastef kamɓe kala ɓe darani fitti ko hay goto to addu toon ko fati e pancarte ko noon kadi miijo hono oɗo biteɗo Kosso Séné kañum woni directeur général de cadre de vie et de l'hygiène publique kañum e hoore mum ene yaadi e ngoɗon miijo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Touba ancien coordinateur landa rewmi hono biteɗo Mafari Ndiaye o holliri tigui o holliri de kankone de oɗo saaha joni e ɗiɗo sumgoji taw ko sumgoji tijjaɗi sorɗiyeji anticipé tijjani ñande 17 lewru novembre wonde kay o wonani e oɗo saaha joni ko landa Pastef e ɗiɗon sumgoji o holliri noon ko Allah noon e Déthié Fall caggal kay nde jodde makko balɗe kewɗe walla laabi kewɗi kay ko nden o felliti tawtoyde kayɗo landa wiyete ka Pastef e ɗiɗo sumgoji o hoccidiri noon e presse aseda hanki o to permanence landa Pastef ka toon to Mbacké tawi omo wondi responsable uji kewɗi no fewi o holliri kay wonde kanko kay e dendagal jaɓoɓe haala makko e nanoɓe ko haali kala yo gotan landa Pastef e ɗiɗo sumgoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ma jeen ha toto nokku biteɗo Bappel noon ko wuuro tawtego Bappalel ko wuuro tawtego e nder falde Ndendori e nder département mo Kanel wuuro ngo noon oɗo saaha kala ɗeɗo balɗe kala tawe sunare mawdu no fewi jaltugol aduna kay fodde 17 sagata lawol gotol taw ko jeeyaɓe wuuro ngo woto tawi ko yinnoɓe wadde ɗanne mumen ɗanne suudaru noon caggal kay nde ɓe ƴettino laana mabɓe ndiyam tawi ɓe joldi koto Nouadhibou nder leydi Mauritanie gam yidde natoyde nder dongro Europe ko hen tigui ɓe keddi e nder maayo hango ko hen ɓe keddi ɓe kolliri noon kay wonde kay kabaru o ummoriɓe tigui koto wuuro hoddimo witego guuriki ko toon kabaru o ummoriɓe hono no holliri kay hoorejo woni tigui walla mbiyen chef de village wuuro ngo hono biteɗo Mamadou
Bah jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa noon weltare TV ene fecce sunari mum e kanko chef de village o e dendagal wuuro ngo kala yaltuɓe adduɓe kala nde Allah yurmotoɓe yafoɓe eɗen mbiya kadi nde Allah lomtoto lomtina allahuma amina ha joni habaruji men ɗemngal pulaar sen numima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena Abdoulaye Diop kañum woni jagorgal kalfinalngal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele o holliri tigui e nder jonde jagorɗe joɗinode ñande jeegom lewru novembre 2024 wonde kay gasi ha laaɓi kay gongol ministre e nder leydi Mali woni tigui casque bleu en tawteɓe nder leydi Mali o wi noon wonde kay sifande noon sifono tigui hollirde kay ko wonde e mayiɗe lewru décembre 2024 ma ministre ma gas kay gosle mum ha laaɓa yalta ha laaɓa liquidation mum gasa ha laaɓa e nder leydi Mali o holliri noon kanko Abdoulaye Diop wonde kay 24 décembre walla tigui mayiɗe décembre tawataɓe toon saabu kay à partir de sappo e joyi lewru novembre gonɗen ɗum ma ministre ma nattu yiyede kala gueɗe mum ma gasa ha laaɓa e nder leydi Mali siftinde on noon ko guila 2013 ko guila nden ministre ma nodduno e nder leydi Mali e guila juin 2023 noon tawa laamu transition ngo Mali e gardugol colonel e oɗo saaha joni laatiɗo général Azimi Koïta guila nden noon na waɗino ɗabbade kay to conseil de sécurité hollirde kay wonde ɓe natti yidde ministre ma e nder leydi mabɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo jeeɗiɗi lewru novembre 2024 joɗinoma jonde mawde no fewi to hôtel biteɗo hôtel Millennium mo Bamako to tawteɗo to AC I 2000 e nder Bamako jonde nde noon koko fati kay e heblude e famminde yimɓe ko fati kay holno rentorte e holno moftirte ko wiyete donneji personnel ko wiyete donneji taw ko donneji neɗɗo keeriɗi personnel holno moftirte holno ɗum kadi rentorte to banggue caktugol mum e saaha kay mo yimɓe goni e oɗo saaha joni tigui tawi sirruji mumen kala e gueɗi mumen kala e oɗo saaha joni ɓuuri tigui tawateke ne mofta e nder karalleje kesse woni tigui e nder kono tem mabɓe noon wonno tigui ko média et la protection des données à caractère personnel de la vie privée ko ɗum wonno tem mabɓe ñalawma ɓennuɗo ɗo o yimɓe mawɓe hewɓe noon mbawi tigui teskade notitima e ndeɗon jonde ko wayno biteɗo Mamadou Sama Sekou kañum woni président de l'autorité de la protection des données à caractère personnel woni tigui catala bitegal APDP wondude biteɗo Gawsu Koulibaly kañum woni président de l'autorité de la haute autorité de la communication woni gardiɗo catala bitegal hakka wondude biteɗo Banjougou Dante kañum woni président de la maison de presse mo Bamako wondude e biteɗo Modibo Fofa kañum woni président de l'association des professionnalistes de la presse en ligne o leydi e nder leydi Mali wondude janiyankoɓe e blogueur uji kewɗi mbawi tigui noccitade hen foof noon ko yidde famminde e andinde yimɓeɓe kay danger gonɗo kay e saktude donneji personnel neɗɗo saabu kay donné personnel ko droit fondamental e nder société numérisée tawtoraɓe kadi tawtoraɓe jonde nde mone mabɓe kala wawi tigui ƴettude konngol moni hen kala haali tigui ko andi kay eko fati tigui e oɗon fannu ha joni habaruji men e ɗemgal pulaar sen mimata leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗena landa dawrugol taw ko landa lunda wiyeteka FPI ɓe joɗima congrès mabɓe ordinaire toon to Yamoussoukro e nder congrès noon kamɓe kala ɓe kawri kay wonde Pascal Afingesa yo jokku gardigu landaka e gembanoɓe kadi e dow landaka taw kañum wonata mbiri mabɓe ko fati e sumgoji tijjadi sumgoji hooreji ɗi tijjadi octobre 2024 ko votnoɓe jeeyi e nder temedere kala hen capanɗe jeenayo ene jaadi kay nde Pascal Afingesa wawa tigui jokkude gardigu mum e landaka nde wawata kadi gembanadeɓe e sumgoji tijjadi taw ko sumgoji hooreji ɗi tijjadi en octobre 2025 ha joni kabruji men ɗemgal pulaar to Burkina Faso laamu leydi Burkina Faso e gardugol capitaine Ibrahima Traoré ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi 2 juillet woni ɓe jiiti feere taw ko feere gagnant nden feere noon ko yinnode derguidde laamu ngu ɓe kolliri aljuma ɓennuɗo sagata goto ari o yindiri e yoga kay e ardiɓe koninkoɓe leydi ɗi o fotaniɓe kay wonde kay ɓe ballodira e makko haaɓe mbawa derguidde laamu ngu o rokkaɓe milliard uji 5 taw ko haalisa
franc CFA ene ƴiime noon ha million ngaji sappo taw ko dollar américain ɓen noon caggal kay ne mbayino jaɓɓini kollirimo wonde kay enen jaadi e ngol miijo puntimo tigui haaɓe dokkodiri aadi e nokku goto omo ari kay omo addi oɗon haalis ko ɗon tigui ɓe mbimo teeɓa e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe laamu enquête kadi jaaƴi noon uddita hen mbeɗen ande kay dendagal ɓen guila yimɓe ha e leyɗele wonɓe caggal makko hono no holliri gardigu laamu ngu ɓe kollirino wona ngollo tan fuɗɗi e kala saaha eɓe mbaɗa déjoué taw ko yinnoɓe derguidde laamu on biteɗo capitaine Ibrahima Traoré ha joni habaruji men ɗemgal pulaar dongre afrique jabbotoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarondogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. en calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓuuri tengtude e dongre afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Burkina Faso toon dey ene wayno hono gouvernement mo leydi hono Burkina Faso yiiɗi artude toon koko wiyete code pénal ko fatte e wargoji toon koko riwtono guila ujunaji ɗe no e sappo e jeetati e oɗo saaha noon ɓe wono AFP wonande kadi tawde ko sewnde wi ɗon wonde ko jagorgal mabɓe ko fatte wono ñawore koko kañum dey bajjini ka ɗon haala Nigéria toon de ene wayno ko kamɓene ko armé mabɓe o de woni koye caɗele e mawɗo no fewi e wonde oɗo saaha to banggue rewo ɓa ƴangol hirnangue leydi ndi ɓen ko waɗ boniyankoɓe kadi goni toon fiñitare woni toon to lakkurava aɓe kadi mbi wonde mbaɗa toon e gueɗe ɗe pewani toon e ɗini état ji nodduteɗo hono Sokoto en kamɓe noon e keppi en e ɗeɗo tawata ko état ji ɓurɗi mawde toon koye caɗele mawɗe ɓe goni e oɗo saaha mo gonɗen toon to Soudan ene banggue worgo toon de kamɓene ene wayno toɓoji ɗi ene wayno deyi walla koko e oɗo saaha ko ene jokki toon ene wayno yimɓe ko tampere mawde woni e kala saaha ene ɓeydo kay e kaɓe caɗele mabɓe fodde ujunere fodde goho piccal 5 taw ko million e yimɓe mbawi kadi e dañde ɗen caɗele mawɗe no fewi fodde kay 1,9 ujunere ɓen gummiɓe nokkuji mumen gam yaɓande nokkuji goɗɗi e dokte toɓoji ɗi e wonande oni no bayjiniri RDC Congo aɓe jogui dey caɗele mawɗe to banggue ñawoje mabɓe e oɗo saaha dey magistrat ji mabɓe ene makki no fewi e jogade ɗumen ono pellital wawde kay ñawde toon Tunisie wonɓe toon renoɓe ma taw kadde toon ene wayno dey paabima suka debbo goto ɗanninoɗe suuɗsuɗondu gam jibinde ɗum e laana ɓe mbawi kay kono fabade ɗum ha kay heɓte e dow jaam Ghalii Abuu Bah ko ɗum ɗo tenguɗen e dongre afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo gam weltare Ayawo TV. ina yewte ɗo debbo pullo kaɓile yalde jaaji saɗi saɗa pulal magaw siripa debbo ɓoggol Moussa Sellisi golle ma jooɗi peewi segane dooro ko noon kadi Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre afrique takkusana juulama ha toon to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siré Ba to moderne kay hayɗi ha to galle Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott ko on takkusan kadi juula ha to galle imam ceerno Abou Ndongo toon to garlol e ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓɓeɗi koto dawlaji tenduɗi Amérique puɗɗoɗen Donald Trump o laatima e oɗo saaha joni 49 ɓiwol 49 ɓiiwo président woni 47e président mo dowlaci tentuɗi Amérique ko kanko Allah rokki polgu e suggoji bannoɗi ñande 5 lewru novembre ɓennuɗo o walla gonɗen du o ɗaftodirno noon koye debbo goto biteɗo Kamala Harris kanko Donald Trump noon ko landa républicain debbo mo ɗaftodirano noon ko démocrate en ko noon ko ñande 20 lewru janvier
2025 woni darde hitande 2025 nde ko ndena tigi o jodoto e jappere makko e jappere laamu to galle danejo woni to maison blanche Jobay Dan e oɗo saaha joni hoorejo dowlaji tedduɗe Amérique gonɗo e cilsiltiri laamu mum ene ɗamini tigi ene tijji jaɓɓade Donald Trump to galle lamorgoro ɗum noon ko ñande alarba paaɗoɗo o ko nden tigi wonata nden jonde mujibu jonde nde noon ko ha yewtidde e makko heblanade kay ko fate transition du pouvoir ko adi ko Donald Trump ene ƴetta jappere laamu ɗo e nogas lewru janvier kanko Joe Biden hoorejo leydi ndi gonɗo e cilsitiri laamu o holliri tigi maw darano doole makko ponno ko foti defde fof ma wat kadi ha passation du pouvoir o hakkude makko e lomto makko ha tigi ɗum rewa lawol hano hannirtini siftinde on noon Donald Trump heeɓi polgu taw ko polgu labtigu no fewi yesso o biteɗo Kamala Harris saabu kay o heeɓi ɓen wiyeteɓe les grands électeurs o heeɓi tigi temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi voix ɓen wiyeteɓe les grands électeurs saabu kay ko sohlano ko o heeɓi tigi haw ɓurtini hen 7 grand voix haw ɓurtini hen saabu kay kala kay keɓɗo 270 voix taw ko grand électeur ne wayno heeɓi polgu kanko wonna Donald Trump o heeɓi tigi ko capanɗe temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi voix ɓen wiyeteɓe grand électeur ha joni habaruji men jolam jabiri koto leydi Russie paadena sommet Afrique Russie joɗinoma toon to wuuro witego Sotchi noon tawe to banggue worgo ɓaajo hirnangue leydi Russie e nder sommet o noon hoorejo leydi Russie hono Vladimir Poutine o fodeni Afrique tigui maw ɓeydu ballal makko maw ɓeydu soutien makko fabade kay e wallude e ɗoftude dendagal leyɗele africain ji ha tengti noon eɗen leyɗoɗe ɓewo gollodirta ɓaw ɓeydu noon ballal ngal taw koye fannuji kala e fannu développement to durable woni tigui fannu ƴellitade eto fannu ɓeydugol nden ka ekisa woni sécuritaire eto fannu santé haɓade mborosaji tigui e haɓade ɓeydude e safruji e nder Afrique ko noon kadi e fannuji kala ma waw wallude dongre Afrique hano hannirtini somme o noon wanno ko balɗe ɗiɗi ñande asete e aletta ha joni ko leydi Russie keddoɗen armée leydi Russie ɓe kolliri tigui wonde ɓe liiɓi kene qime kay ha capanɗe jeeɗiɗi avion on kono hinde drone Ukraine naɓe ɗum ko aletta hande o heewi noon ko ɓuuri hewde hen walla mbiyen kene wona feccere ɓe kolliri tigui ɓe liiɓi ɗum koye nder région de Moscou woni tigui ko avion ngaji drone aji jinnoɗi tigui wadde janguji mumen toon to Moscou hono ngolɗo noon lawol kay hewde drone aji taw ko yinnoɗe wadde jangu mum to Moscou ɓe kolliri ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni guila 2022 faade joni ɓe keɓani kay jangu taw ko kewgol avion ngaji drone baɗi ni faade toon to Moscou kono noon ɓe mbawi libde ɗiɗon avion ngaji kala koto leydi Liban paɗena aleda hande sappo lewru novembre leydi Israël waɗi bombardement ji mum e nder wuuro witego wuuro taw ko nder wuuro chiite en e nden noon enen nden tawe to Liban to banggue rewo Beyrouth wuuro ngo noon teska tigui ɓuuri hewde hen ko ɓen witeɓe chrétien woni Isa yankoɓe ɓuuri hewde e ngoɗon wuuro e nder bombardement noon ko famdi kala yimɓe nogas basi hen pittali men tawi hen tata ko kurkaji woni sukaɓe tokosɓe ene waɗi kadi yimɓe jeegomo waɗɓe mbarmuɓe hen tawe tigui e won tigui ene huula tigui wonde kay ene ɗaminama bilan o ɓeydo saabu yoɗo saaha joni jilon nana jekki kay yiilade ubbidde kay ɗoɗe ɗen kuɓeje janɗe e oɗon bombardement koto leydi Mexique paɗena aseta hanki jamma sagataɓe joguiti sagataɓe nayo joguitiɓe arɓe pick-up men ha joguiti ha teddi mbawi tigui wadde jangu mumen e nder bar goto to wuuro e witego Guérétaro e nder hakkude tawi tigui nder hakkude woni au centre de Mexique ko famdi kala noon ɓe mbari yimɓe sappo ɓe mbarmini hen kadi yimɓe jeeɗiɗo waɗɓe koto leydi Yemen paɗena militaire uji ɗiɗi Arabie Saoudite naɓe mbarama e jan toon to Yemen e hen goto komo martaba officier goɗɗo o noon komo martaba sous officier ɓe mbara noon koye janggum ñande aljuma hicci hanki o e nder base militaire walla e nder camp militaire e nder wuuro witego Sayuma ɓe kolliri noon kadi wonde officier goɗɗo kadi barminama hen e jangu ngu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natti ɓosojo ko Saydou Abou Bah roɓino Afrique ko musidɗo men Alsana Oumar Mbocca ñalawma janggo noon so ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.